demin fo dem tv on chalminama on jurama en jettama en garti to bangi rubindo jaydeji leedi senegal hande ko chapan 30 e go lewru moy woni maxe hitande ujuna ide no gas etati jaydeji di garti to bangi nyaware usuman sonko e mambay nyaa jaydeji di fo kolliti usuman sonko appanama dubi didi tawi non ko sursi woni onatata der o mofte tawi non ko kongidi o wino mambay nyaa taw kadi dum wodani o adani dalilaji yentudo yobo on fodde teme didi million kali CFA ko wite ko dommage e entrée kono kanko Ousmane Sonko e tongol jaydeji di dum wawa haddembo woni dedo nyaawore tan wawde jeede e sumgoji paadi di e wide jaynde las nyaawo bitelo ya xam keita o dandi leader mo passef e wasde jeede e sumgoji paadi arde yidde la madale di Senegal ene wayno non Ousmane Sonko ha do joni ene heddora dum do neta taw hanki non to legal gal woni cité keur gergi ene wayno kore nobe kisal burno ton tartade wadi ngarmi ngara kono ko seede yal kanko nyaawo o nyaawdo nyaawore de hanki woni jis keita ene wayno jaynde lokodjen wi ko baddo fere fof ha nyaawore de wasi addande cadele moni e mabbe kala mambay nya dañi ko yinno ko so ganyade woni wiye ko kanyum nawi wune e do Ousmane Sonko onne kadi yidana wasde jeyede e dabbito lefo lamu leedi Senegal hitande ujuna ide no gasenay ene wayno nyaawanodo dal fecci tan ko hakkude nyaalaw manko e wiide jayde enquête nyaawornde fuddi ko 9h48 waktuuji jeenay pawdi hojuma chapande nay e jeetati kono yaawi gasde sabu waktuuji sappo e go pawdi hojuma chapanta te jeegom ko ngakki waktuuji didi taw nyaawore yani sit quotidien wi ko verdict d'apaisement ene wayno nyaawore hangide ko addude deejal tan ko dossier no gas e jeenay milliard product ene wayno Ousmane Sonko wino mambay nya nyaami dum wi ne jogi cimtol kono cimtol gol wattindaaki arde ko laabi ko dal mambay nya lawji hore mum e nyaawore hankide Ousmane Sonko tugnade e nyaawore hankide firtaani o yahata sumgoji ala ombo waawi yaade sumgoji di so haadi don kono jaynde info wi ala ombo heddora sabu gedal nyaawore suite beuti hakkude makko e masseuse biitedo ajisar o dum don nen e dow hore makko kono hanki kam o dadi e dadano Khalifa Sall e Karim Wadda kono de e nyaawore ene fada hol ko jogori jibinoide ko heddi Ousmane Sonko wiyama lebbi didi ko sursi o woni o moftetaake der ko bowal o wonata temeddidi million o yobata mambay nya Ousmane Sonko ene way wiide alhamdulillah e wiide jaydo le témoin quotidien kono nyaawore de témoin wi ko addude deejal e leydi Senegal verdict pour la stabilité du pays Ousmane Sonko dal omo heddora kam wawde jeede sumgoji di tumnaade e nyaawore hankide o pertane droit ji makko civique et politique leydi Senegal e wiide vox populi kono vox populi wi parquet o weltaaki e nyaawore de e wino ko ene wada appel ko laabi ko belma appel wada wala wadata Ousmane Sonko ene wawi weltaade wi alhamdulillah e ndedo nyaawore tawde kay omo heddora wawde jeeyete e dabbi toyobe lefo laamu hitande ujuna ide nogasenay taw ko tumnaade non e ndedo nyaawore wana hakkude makko e aji sar taw nde won non nden nyaawore ene heddi wolfu ko djien wi ko dega kolatero nyaawore de haalama yo wade cadele mbadi commerce o yahani hankio bankuji uddi bitikaji uddi nokkuji neldirdi e neldirdi kebirdi kalis ambassaduji won hen uddudi fofof adi e taxiji ene nata e Dakar ene jilo nawde kilinebe taw ndanyata ko wayno kalandoji e car rapide kono fof e wade non ko do ren wattidi to soynete noko yettaki ton e wiide wolf kodjan dum modiro bin janiji men to mbarana bone dem danima info mbarana bone mbarana tv cloche o kala kabruji gardi mbawa yettade on nalla jarama on jarama.